Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yirmande de Allah ro kiwindere mum. Ramadan Mubarak ne wadima hot sawandane ngantuji mum. Kareem. Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yirmande de Allah ro kiwindere mum. Ramadan Mubarak ne wadima hot sawandane ngantuji mum. Lewru korka nanni somdu yurmende hewndu baraj korka ko farillama. Mam arino hanki ɗa to mi wonno ɗon ka galle imami ɗo o innilam bimbi iɗon duwa jogigol cérémonie ga ka galle mabɓe ɗo. Cérémonie hollu arino hande a famata fees komi wawlantuma ko itta haqqille ma o wawlanalan komi yiɗɗima haalande ko e arino a hawjinilama en jo comme namdirta cérémonie hollu lelatul qadri ka galle mabɓe ɗo mo horan ko wara leylatul qadir arenan ɗum ɗo hawnilam a haala e horugol fes ka bimbi a horata ka subaka a horata are noon ɓiɓɓe ma ɓe fof ɓe kooray wonde ala ko mbaɗanmi toon an kay yarat kalko ɓe kal sari kaltata moƴƴere Allah nde inen yaadi few inen yaadi hay mo horani are no aɗa duwa jooɗugol to hanke mino duwano haalandema ɗum are noon ko waɗɗollanko mela yejjirgol ɗum fes ɗum ala caɗele ko sehil ma tan ñamno ɗum mo worani ala fof ko wattuno nen an mummo hunko mako ko nannumani e korka yumma are noon a feeti fes are ko haaju ma e ka ko korugol yumma ma are a feeti few e mama miɗo duwa yawugol ka galle sampullo ɗon ɓe innilan yemi wawlan ɓe fi lelatul qadri o jamma janggo mbiɗo duwa wowlandugol kanko e konate no ko to mi duwa yahugol joni ana e yangara ana komi wawlan ma ko o lelde mi ara lelugol fes arayno Ramadan, Ramadan, Shahru Ramadan Kareem. Lewru yirmende de Allah ro kiwindere mum. nala to martude a ñalle jam diallo jam tum jam ñalluto e galle o mbaɗay tan ɓengure nde mawɗum yettugol Allah jam tan kay tan ala to man to yettude Allah no galle o sukaɓe yettugol Allah jam tum bisimilla ma to musiddama kanko de ko jaltuɗo hande ara yaltugol wallay ko jaltuɗo de bisimilla mbawi mba bisimilla ma tan ala nalan fi wondo mi duwa o yahugol ka galle Diallo ɗo ɓe innilan hanki ko galle ɓe ɗo mi wonno galle imam o galle imam e no woni o innilan janggo inchallah si Allah jaaɓi iɗen duwa waɗugol jammaliyatul qadri ka galle makko si Allah jaaɓi en kawru en duwa waɗugol ɗum inchallah si o ari wawna laalam mo wonan so Allah jaaɓi ala yejjitgol fes aba ɗum no yejjire ɗum yejjitta an baba est ce que jahari mari baba nde korka fuɗɗata nde baba no wulla tan mari est ce que dogani bamma dogata taw haalnani kam wala gon miijo ni a te kan wona haalama areno haala yo ka mi anda haalnimo noon haala yo ka mi anda fi wonɗo ko yawgol mi faala ko ƴettu bisimilla Diallo mi yew fat ha jara ndiyam Ramadan Mubarak ne wadima hot sawandane ngantuji mum. Ramadan nala to jarama e martude ko Diallo ko min tigi aɗa selli tan ala ka galle mon ɗo jam kono ko moɗo yettugol Allah no alhamdulillah iɗon jaɓa juuɗe a musidɗo nala to jam tum ka galle mama selli yettugol Allah yettugol Allah bisimilla Diallo amin amin Diallo alhamdulillah nala to Diallo yettugol Allah Diallo alhamdulillah Diallo yettuɓe tawɗa de mbiɗa wirda suuro Diallo are noon iɗen jogi eɗen duwa jonnugol duwa o eyyi ɗi duwa yajugol no e duwa kay no waɗe ñande fof kay walla areno min ko jam tum addilanɗo similla ma Diallo fi wonɗo imam o ne wownanilam fi lelatul qadri ka janggo in duwa waɗudugol ɗum lelatul qadri janggo inchallah yalla ken hawrude hen janggo ɗo ka galle makko ɗo galle ceerno ka galle imami ɗo e imamu ɗo eyyi yalla ken hawrude Aissata nani mi nani kay aɗa no wolana ɓengure nden fof wolana hoddiɓe ɓen fof janggo eɗen duwa joɗugol toon fi Allah yiyan kay a wowli Diallo a wowli ɓesgu gam fof nani debbam nan an kay a wowli a are noon ko ɗum ɗo a wowli e are noon no mi yejjitani few ko wolanɗa waɗanɗa lan hanki ko mi yejjitani few
hanki mi arti ɗo ɓe inni bottare andi fof areno a foƴƴinidi kandi fof ha laaɓi tan Diallo o foƴƴini fof Diallo accu gallam ko galle ma Diallo so mari galle ma mi tawi ɗo ñamde ñamat Diallo so ari galle ma tawi ñamda ñamat Diallo areno aɗan duwa heddugo fi seeɗa tan heddaɓe aɗa andi no gomirimi gallam Diallo an haɗa yomi heddu mi meeɗa assalamu aleykum ko honto wolata am hanki mi ummi ka imami ɗo mari ka galle makko gallagen ɗo ɓe inni la bottare ndi fof o feƴƴini ɗum bottare hay fuy o paali hay fuy kanko hanki ɗo o wotti laaɓi ɗiɗi wadde o wotti ka gallagen ɗo e ko galle mon ɗo o fecciniɗi kanji fof o wiye pulle fuuri nayi bi ko ndeken ko goonga ko min o wolanma Diallo an ndeken an ko somi andino ko mbaɗanmami ɗo e wuri he ko an ko dañƴa ɗo komi rokkuma ɗum an accuna ko ñamde noon ɓuuri famɗude ko mbaɗanmami ko an Diallo sa darima hannde aɗa haala mbeɗa aybina men nder gallam min mbiɗa hokkuɗo ñamde e joni mi anda e joni gasi mami reglude ɗum inchallah mam nokkane bottari hannde anani probléme battara yahani ɗum ala wupputani battara yahani ɗum o ko mbaɗanmo ɗum ɗo dokkuɗomo galle min terrain leydi dokkuma areno mi ala temps kewɗo fi wonɗo mbiɗo duwa continue gol komi komi waɗata ko are noon miɗo duwa informer e joni min mam tottu Coumba oɗo waddanma battari yahani ko wona julɗan an a forani nelede ɗe nele an ana fora nele ɗe nele o Diallo an ɓerde bonne joguiɗa an modi kilifaɗo areno a tenka e modi kilifaɗo a tenka an ko neli julɗo an wona nelima appito e on jarama ɓe ɗon on jarama noon an baba galle hande ko mbaɗɗa ko ne hersinide an jamanu joni o welani hay goto anda no dañirta ha huɓɓa foyre mum dañano ñamre e galle mum an aɗa jogui galle ma a waɗi ɗo dépense ma min deefi holko jahata galle janoro haɗa ñama toon baba galle yoɗani gonga welani Aysara an kam ko min adduma walla an addi min aɗa wawi haalandema ko pommi wadde kon fotani wadde an ha an no fof mbaɗani an min noon cikkumi suudu ko ɗiɗo ndendi ɗum so goto waɗi ko fewani yaato goɗɗo no waajo nduudi haydara heɓani hen an nduguma mahmiduma pare puɗɗa hurtade ndu haydara ndendayi an bab wadde hankkine min defi ɗo hande seeɗa meɗɗa hen mbata battare ndi wela walla ka nder ka tenkoynoɗo an ayan yumma ko bonnuma acci tan mbeɗa haala min tan jeehe tan min ala e galle tan gueɗal tan haali tan walla yummani bonnir mon ni koye mon nan arta jeehe mi cikka wata ko battare amen ndi wela nder ka tenkoyno haali welani kay ko tenkoynoɗo e galle janande jibi baaba galle mo hatta oto mi nantoɗa haala mi ta anani an so wonano ka jasɗon ɓiɗɗo gorko wona yumma takkoɗani ko wi foof aɗa walla ɗum hen an so wonano ka jasɗo wona ni mbayata ka jasɗo ka coɓɗo ha mayɗa min wona jinnaɗo ma bo hanki on kayi kam hande bon kawra kam hande boye billahi wallahi taala 500 mbawmi 500 ala borɗo koye ma wurwul 500 boye wurwul jagaɓe 500 Nigga, Jaru Ramadan Karim Leru yirmende de Allah ro kiwinde ane bo soti mbay labai areno mi ala salmingol fes ko watton ko iɗon andi ɗum wona lawol are hettoɗelan ko mawɗe kellifaɗo woola e mom are noon hettoɗela mi wowli ko ɗum ɗon wonɗon e waɗude ala fus e lawol eɗen ka lewru korka oɗon foti ko promotion fotɗon o heɓude oɗon daari ɗo eɗen carte ɗi ɗon kalisaji moɗo oɗon sarodiri ka seyɗani ara acce ɗum fes janngo ka leylatul qadri iɗen préparation fi leylatul qadri on are ɗon jooɗiɗo ɗo ne mbaɗa réunion ko seyɗani ardi on walla ko Allah ardi on wawlanela are noon si won kon ɓiɓɓe julɓe noon eɗen duwartita haqqille mon ka Allah ɗon janngo inchallah si Allah jaaɓi eɗen joyi leylatul qadri ka galle imami ɗo oɗon faami komi wollana mon ko artita haqqillaji mon ndi ka Allah booɓe ɓe kon sukaɓe Allah ɓuuri yiɗi ko sukakol mi haalanima e on jarama biro on jarama few paw haalu gonga de to alde Allah fistet hacce babi woppi
woppi alaaɓe min bon woppi carte ke mi pari hen alaaɓe jeere boy o haali gonɗi kono boy so mi woppi carte babi min holto keɓam weccede boy holto mi heɓam weccede min koye carte babi tan keɓam weccede boy walla ko lewru korko haɗa walla fof o carte kam moƴƴani tan kam boy tawalde Allah min kam mi woppi alaaɓe diino ɓuurnimi carte min kam mi harmini carte woppi bon min kam ɓaade pa o haali quoi mi pari hen alaaɓe joni ni mbatten mon fof ƴettu ko adduno quoi yimɓe mbacco koye men min kam son wajama rek waɗa bon min ko temɗi busa wonno non ala probléme da temɗi busa ok batten haggillaji koye men quoi ok bawa jarlo jaafono ko lewru korto gonɗen quoi ok darama jaram Ramadan sharu Ramadan Karim lewru yirmede nde Allah rokki windere mum Ramadan Mubarak ne waɗima hot sa wondane gantuji mum Karim Ramadan sharu Ramadan Karim lewru yirmede nde Allah rokki windere mum